ɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Linguére weli ngara raneru ferlo barakana asaba gorgola nyamanari ngabu bafata dingiraya labe ko waktu yoni hato tigina kame seno wali ene jiaye ngartende kabru jimena to leydi Sénégal maire a wuro Medina e rima kulhuli muduma ken wona capande jeegome naya huɓere ne hula wotto derguittade leggal Medina tawetengal e nder a Dakar tonto leydi Mauritanie hoore jo leydi ndi ñalawma hanki o joɗodima e windiyankoɓe leydi Mauritanie ngam a yurnitade yoga e caɗele ko fati e banggue bindola to leydi Mali finoɓe dadiɓe finoɓe e nder falde haya nokku biteɗo Keñeba teɓima kene wona a 7 kilogramme taw kadi ko huuɗo bonko e ballal yeeyoɓe taweteɓe nder a falde haya tonto leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kottanene Abouba goto e 10 noddirteɓe toon to galle lamorgo to acciti golle muɗuma ñalawma gulɗo jaw hanke hande kala toon to Guinée ñalawma hanke o tan ko famɗi ko kala yimɓe jeeyo mbasien a pittaɗi mumen to leydi Côte d'Ivoire Guillaume Soro e rima gila toon to Barcelona hollitima jeeƴamoɓe leppol laamu toon to leydi Côte d'Ivoire ɗo e hitande fande to Nigéria ñamirte ñebbe ñalawma hande o e boli Nigéria ko nawligu Mohamed Buhari kono hewɓe e jaydeli kolliti ɗum wodani musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare 15 yarkoma hitande ujunnaji 2019 kabruji mene ɗum ngala pular to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardede kabruji mena caggal nde huɓere derguiti toon to leggal Medina Roy 6 ko toon tigui huɓere derguiti ɗum noon ko ñalawma hanki o ha ganduɗa waɗine doggoto wasiyan fittandu mum tatto gañimi hen ne tawi e cuuɗi safara ardiɓe laamu noon yoga e mabɓe jeehi toon ha tente maire wuuro ngo taw ganduɗa ko biteɗo Bamba Fala e rima kulhuli mum oɗo saamo gonen ke wona capanɗe jeegome nayyi taw ganduɗa ko huɓere e kuɓeje nayeje taweteɗe leggal Medina ne huula wotto derguitade e ɗum noon yidde makko ɗo saamo gonɗen halfinaɓe tambiɓe nden kay kisal ɓiɓɓe adama ne mbawata yurintaɗen gueɗe guila jaayiya goɗɗo waɗani ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en keddo accident musɗo baɗɗo ñalawma hanki o taw kadi koye lawol Linguére taw gonɗa ko werlamo hinde toyta woppuya ko on tigui yani caggal noon yimɓe 15 gañimen hen jeeyo ene tawe e musalla mawɗo no fewi waɗan accident waɗi koye sara wuuro wittego Mbaye Awa woɗɗani Dara Djolofa kamɓe ɓen gañiɓen aɓe tawe to hôpital Elisabeth Diouf taweteɗe toon to Dara Djolofa ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kalit dik taw ganduɗa ko dadiɓe leydi Sénégal ñalawma alet jawtuɗo henno ko ñalawma golle mawɗo no fewi caggal nde ɓe ndewidi pele ɓen yeeyoɓe huuɗo bonko ko haɓe mbawi jaggude on tan to Kermassar e galle muɗuma ɓe tawi makko noon kene wona 5 kilogramme taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko ɗo saamo gonden omo tawe e juuɗe dadiɓe Macky Sall caggal nde yewtidanno e yogay halfinaɓe walla tambiɓe ko fate banggue catal Benno Bokk Yakar walla mbiyen catal APR jafuɗana o holliti wonande won e lundo ma kaldire jam won hen e lundo noon so tawi tan kaali koyte fake news taw ganduɗa ko fenade ene poti andinede peni ɗum noon oɗo saaha mo gonnen yimɓe kala poti wonde koye beldal taw wona tan neɗɗo ne suuta konngodi mum ene takka yoga e woɗɓe ha joni koye Sénégal keddorɗen ɗo subaka hande Wuli Diaw ton to tribunal mo Dakar caggal wonande oɗo hen biteɗo Alhaji Diouf to ko ganduɗa ko hujjiyanke oɗo biteɗo Mamour Diallo caggal Mamour Diallo ɗo hen kanko e Ousmane Sonko gondunoto domaine caggal no goto e mabɓe kala ene tuumi goɗɗo goto e mabɓe kala ne addani goɗɗo kayitol ton to tribunal ganda ngaluji patuɗi ken wona 1.4 milliards ko préje France CFA Alhaji Diouf noon holliti subaka hande o ton to tribunal yaltinama tribunal ngal tene fiyama caggal nde huccodiri e jaydiyankoɓe ma en gartoy e oɗon kabaru ton to Saint-Louis taw ganduɗa koɓe galleji men mabɓe jaade
e ndiyama caggal nde bempeƴƴe baaɗe no kaaƴe e kala sahane tappa e poŋe taw ganduɗa ko pohpohe maaje ndara e kala saha galleji ne mabba ɓe noon rewɓe kamɓe kala soɓe ndendima ɓe gon temedde joyo e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ɓe galleji men mabbi oɗo sahane konna e nokku biteɗo Ngelela taw woɗɗani nokku biteɗo Sénéral Peul ko toon tigui ɓe goni e wiide porte parole mabɓe woni kalfinade konngol mabɓe biteɗo Mare Diop Seck o holliti wonande kamɓe rewɓe ɓe aɓe jogui caɗele mawɗe no fewi yidde mabɓe noon ɗo saaha ko laamu ngu nde wattata mabɓe haqqillaji beele kadi ɓe mbawa dañde kodki moƴƴi mbawa kadi ummanade golle mabɓe caggal wonno golle mabɓe ko duppude liɗɗi wattu ɗum liɗɗi jorɗi ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en duttoye habaru Ali Ka ma en duttoye habaru aɗa henna biteɗo jafoɗon oɗo hen biteɗo Alkali Cissé biyetenoɗo Alkali Cissé taw kadi ganduɗa ko jaltuɗo aduna joni kene wona jonte ɗiɗi toon to Arabie Saoudite taw kadi ganduɗa ko dumbanoɗo guila hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e goho taw ganduɗa dumba ko toon to Arabie Saoudite yalti aduna noon koye cuuɗi niɓɓi toon to Arabie Saoudite caggal nde koreji makko jinno ɓandu makko artiri to leydi Sénégal kono noon haɗo ɗo gone ala taw ko laati hen caggal mo ñamanno koppareje on saha oɗo saha yidde mum ko yo rutte kene wona milliard uji tati ɗi tuumimo ɗi ɗum noon kamɓe ɓeɗon koreji makko kanko Alkali Cissé oɗo saha tawiteɗo e glace toon to leydi Arabie Saoudite koreji makko nana laara Macky Sall yidde mabɓe oɗo saha ko horejo leydi Sénégal nde nannata jungo e poos kam e hunuko mum kala gam jokkodire laamu Arabie Saoudite beele kadi wallade neɗɗo mabɓe wawa ɓiltade toon beele ene wiire e nder leydi Sénégal tan musɗo waɗi ɗum noon ko ñande asende nokku biteɗo kunen noon ne tawe e nder falde Rufisque to noon ko babiraɗo goto yooɓi fittando ɓiyum debbo jarano e duuɓi sappo e tati caggal ɓiɗɗo debbo o nde yeehi waaloyi caggal galle ma weeti nde arti waldi noon koye gorko e wiide yogay settiɓe kono kadi nde arti nde baba o namdima holto janɗa o jaɓani haalde kala namdal ngal o namda o haalata ko nden tigui fitina naati baba o fimo piggal musgal no fewi nde o yani o heddodaki e wonki nde baba o tiri noon wona nde o yalti aɗuna ko ɗon kañum hoore mum nawi hoore mum toon to police eɗen mbiya tan ɓeɗo hande sukaɓe so tawi toppitima mabɓe a bonnat gurdam ma ɓeɗo sukaɓe hande yoga e mabɓe moƴƴi tan ko guitta responsabilité ma e mabɓe ha laaɓa ganda hande ko jibinten ko ɓuuri hen hewde ko kam rokkata en fitinaji hono no wiiri jomiraɗo ɓiɓɓe men e jawɗele men ko gañgu manggu woni hakkude mabɓe e meɗen sen wi toon to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande hoorejo leydi Mauritanie joɗodima ñalawma hanki o taw kadi wo joɗodi koye union ɓen windi yankoɓe taw ganduɗa ko windoɓe defte guilay arabe hay français gueɗe goɗɗe kala taw ganduɗa ko tambiɓe pinal kame ñeñal leydi ndi e gartugol mawɗo mabɓe biteɗo Wuldu Mouhammad Azahana ko on tigui ƴetti kongola caggal nde holliti wonande ɓe joɗodima e mawɗo leydi Mauritanie ɓe dañi hen beele mawɗo no fewi gam wullitade yoga e caɗele mabɓe gam huccande golle ngali kadi gueɗe mabɓe ene mbawa ƴellitade siftinde on windiyankoɓe koɓe bindata ko yoga hen ko ɗum woni ko jangguete yoga e duuɗe jangguirɗe leyɗele meɗen to Mauritanie keddana joni sana liyuna wonande jayde leydi Mauritanie la télévision mo leydi Mauritanie erima wonande lundiɓe ƴamoyneɓe lefol laamu e nder ndeɗo henna hittande ndeɓe mbawata tawtorede yoga taw ganduɗa koye débaji baɗoji e nder jayne nde kono ɗum konon hayso tawine wona kam wonata koye batu kam e kaldiggal joni to Mauritanie keddoɗen Sahara Média ko jayde wiitenoon ɓe kolliti catal bitegal tasiyage Mauritanie ko ɓe noon jaltini kene wona ujunnaje ɗiɗi temedde joyya dollar gam wallidde yoga e ɓen yooliraɓe e nder leydi Mauritanie kala ɓe kolliti kene wona sappo e jeeɗiɗi ujunere e temedde joyo neɗɗo koɓe cafrata e clinique mabɓe gam ballal tan mabɓe iwde faade e ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala e Sahara ko jayde wiite noon gardiɗo landa IPR biteɗo Seydina Ali
wulde Mohamed Khona nyalawma hande rima sardi yankobe jabe landa IPR kambe kalne mbata hawridde taw kadi be kawrata ko kikide hande to Carrefour El Qodda tonti be kawrade ngandano hokko be jogori yewtidde ma en garto e odon kabaru Apan News ko jaynde witen be koliti ONS taw nganda ko tambibe ko fate bangi cogguji leydi ndibe koliti lewru mandro henendo yoga e cogguji taw nganda ko nyamete beydima ha tenti ko fate bangi fruiji ko wayno pomme orange banana beydima nder ndudan lewru hawde samu goden kono ne ko fate bangi connexion internet e ko fati e bangi kubbam facturaji kura kono ne gari ko fate bangi yoga e gede godde dum non beydima kene wona ndiga piccala 9% ko woni ko beydino hen ko non be kalani holko sabi beydo kono kadi be kolliti won e gede ustide sengi wi to leydi Mauritanie paden ko to leydi Mali ma en ha tonto Douenza ken wona kilometre ji tati hakkunum e poste koninkobe be leydi Mali taw koy lawol faade to gawo balli tati fulbe ene tawe don ne leli ken wona joni jonte didi hay goto ƴeta wala men ken wona joni yontere hay goto arani ngam ubboyde be kambe bidon balli tati nona ko teskede yoga yimbe hollibe jaynde Mali akti be kolliti ko fulbe wonnobe e nder auto goto Mitsubishi iwnobe to lumo Hombori taw ngada ko jere Hombori nyane jango wadi tonto buli kesi ha capannay ne do wasi fittande modoma be kolliti caggal nde werla o yahanno faddibe non ko be de henna dosso ena be taw ngada ko cetal bitengal ambassago ko be tigi paddibe ndani jaggudebe njobi pitali tati e mabbe be non ha hande balli mumen ne tawe don do cifiden do kon hada do gonnen balli mabbe ndirtina ka dona ken wona joni yontere e wiide jani nde ministre mo loni taw nganda ko togoleji waddani dona kono ne kadi konin kobbe leydi Mali hinde fama waddani don kono hay goto aranani balli mabbe ko hunde hawninde hulbininde tonto leydi Mali to Mali keddolen ha joni ma en jaton to Kenyeba ne tawi nder falde khaya to ne kadi dadibe habotobe hudo bon koko tebima ken wona kiloji jeetati taw ko hudo bon koko chatal bitengal DRCC ballal bitedo Hafizou Abdou en wonde Cheikh Sissoko taw ko commerçant ji mawdi no feewi ko ben tigi tamondiri ben dadibe hade mbayi fawde juude mabbe ko don hudum bonko ko wadum ko yeyobe odon fannube cuudan noti ko yoga e marchandise uji be no kede sa mbayi fawde juude so tawi population watti gollondirde laamu ngo joni enen kala pewena sabu gujjo so tawi a mofti dum an ka gujjo sa yi nedon yeeye ko mojjani a suudi a mofti an hoore maada ko batta ko mojjani dum firti nona a laamu tan wawa darade so tawi dardaki e population kanyum so tawi dardaki e laamu sen giwi e odon fannu paden ko ton to ansego anyalawma heccanko to ne kadi jango wadi ton e armée konin ko be fama kono kadi be dañi fellondirde e ben worbe wonnobe e motoji jogitibe arméji be non dañi dogde ben jogitibe be a goto mabbe gañi kambe non on jaggama ni tawe e juude dodibbe leydi Mali to sikaso to ne kadi ko kar giwnodo kuccelane fayto sikaso ari ha tolni wuro witengo gonkoso ko ton tigi bandiji jani e odon kara be gañi hen neddo goto non kala ko ben jogino wana telephone aji wana kotone wana cuudari wana hidara tekke mumen padi mumen ala kala ko heddi hen kala ko jogino be bafti ha laabi be nawi sengiwi tonto leydi Mali paden ko to leydi Gambie no mbirnden gardindi kabruji men ma en jabo musidde men koddonene Abouba battido to galle lamorgo to taw ko disondirtedo acciti golle mum koddonene Abouba ko noon tigi mbiyen nguɗo goomu wiyetengu TRRC tafa ngam yurnitade pele Yahya Jammeh ene wayno ɓe jeddi yoga e haaloluji ɗe ngannduɗa tan yimɓe ɓe kaalino wiide tan oɗo biyeteɗo Edouard Singate taw kadi ko jeenoɗo e laamu junta moye laamu Yahya Jammeh ene wayno tan de caggal nde on naati ɗo e nder leydi ndi ha hewɓe ceedi ɗum to bowallaade diwoje ɗo kollirino altino maw jaɓɓe to nguɗon goomu kono ɗum tan de laataki kono ngun goomu de holliri tan de hakkunde alarbo
e alkamiso ene wawi tan de ɗeɗon balɗe ɗiɗi ɓe mbawi e jaɓɓade mo hen kono tan on kabaru kalanoɗo wonde wiide maɓe jaɓɓomo ñalawma altinode ɗum wona hunde wonde fedde mbiyen firtima ciftinen tan kanko Edouard Singate ko battinoɗo Yahya Jammeh tene kadi wonino jaborgal e lamanteri Yahya Jammeh tene kadi ko kamɓe ƴettino laamu ngu hitande 1994 kanko noon omo tuuma e wargoji kewɗi ɗo e nette e nder leydi ndi ha tengti e jaborgal biteɗo Ousmane Koro Cissé taw ko joginoɗo faggudu leydi ndi e lamanteri Yahya Jammeh wadde mbiyan tan ɓoyatama nguɗo goomu jaɓɓomo hakkude ɗeɗo balɗe ɗiɗi woni alarbo e alkamisa on ɗo hennete e nguɗo goomu wiyetengo TRRC ko wona ɗum ko de ha joni mbiyen May Ahmed Fati ko ganduɗa tan ko pewjanannoɗo hoorejo leydi ndi président Adama Barrow kankone kadi one wayno o démissioni e poste makko ha laaɓi ha wi cer o wi noon yoga e yimɓe walla yoga e jayndeji ko mbiyata tan de kanko ko kulɗo walla ko jeyaɗo e wiiteɓe 3 years woni duuɓi tati so yoni tan yo hoorejo leydi ndi jippo wi ɓen goni koye jumde ene wayno kanko de o ala hen hande o ala hen janggo kono kanko ene wayno omo ɗamini janggo so président Adama Barrow ummima e jappere laamu ngu ko kanko tigi woni keɓowo nde ɗon jappere o jotto hen kanko hakkille makko e hammu makko fof ko ɗum ɗon kodde nene Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Sérékund. Koddenene Abouba Capital FM www.capitalfm.jm sengiwi tonto leydi Gambi paɗen koto Guinée Conakry siftindon ñalawma hanki o landaji lundo dentuɗi ɓe erinoma wonande kamɓe kala yoɓe mbat seppo e nder leydi ndi kala kono kadi wuli jaw ñalawma hanki o wona Conakry tan leyɗe Conakry kam e leydi ndi kala wuli jaw ha ganduɗa selludelen jello holliti yimɓe nayo mbasen pittali mumen laamu ngu holliti ko jeeyo hen goto ko koñinke mo hinde gendarme wasi fittande mum biteɗo Mamadou Lamarana Ba jarano e duuɓi 16 taw ko élève wasi hen fittande mum ceerno Saydou Ba jaro e duuɓi 17 kañumne ko chauffeur wasi hen fittande mum biteɗo Mamadou Karafa Diallo Mamadou Karafa Ba Mamadou Karafa Diallo jarano duuɓi 22 kañumne ko jangowo wasi hen fittande mum Mamadou Aliou Diallo duuɓi 24 wasi fittande mum kañumne ko maçon ɓeɗo hen mbasi pital ne wonde dadiɗo goto mo hinde gendarme IFDG gardiɗo kaɗon landa selludelen Diallo holliti waɗi ken wona yimɓe 20 gañiɓe en taw kadi ganduɗa ko Kouré Pella ko wona ɗum ko ken wona 260 kilométre tonne kadi pelɓodiri musde mbaɗi toon ken wona 16 neɗɗo gañima toon taw ko Kouré Pella toon to laabe wuli jaw subaka hande mo gonden fof uddi Conakry e hoore mum ha nder leydi ndi yoga e gueɗe guddi toon ɗum noon yidde mabɓe ko Alpha Condé nde wasata ƴamtude dawal mum tattaɓal ɓe kolliti ɓe ɗaccata maɓe jikku hande ha janggo kala so wona Alpha Condé wi acciti ƴamtata dawal tataɓal kamɓene ɓe dartinta sengi wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena Guiem Soro gonɗo e jillu mum toon to Barcelone woni Espagne o holliti ñande 9 sapponduɗo lewru nde o yetti toon to Barcelone bowallaɗe diwoje police yiɗino heftude passeport makko kame ordinateur makko yidde wiide rewe amen o sali hawo memi leydi caggal nde o tetti passeport makko kame ordinateur makko oɗo sa o erima ko laamu leydi Côte d'Ivoire yatta waɗani e makko wiyete entrepreneur beele wo jagge tardani laamu leydi Côte d'Ivoire jabtima holliti kañum wondaka moni ala kala ko waɗi e makko haydara oɗo sanonomo tawi toon to Espagne ko toon o suuti konnguli makko holliti ma o ƴam lefol laamu hitande 2020 ten o holliti yoga e landaji lundo ene gondi e makko kamɓe kala maɓe tamodir beele kadi o wawa lamade leydi ndi to Côte d'Ivoire ha joni keddorɗen ñalawma hanki o dadiɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire teɓima camion goto giwnoɗo to Ghana taw omo sarsi marchandise ha heewi kono kadi ne suuɗa e nder makko ken wona tonuji 4 taw ko huuɗo bonko ko sen batti ɗum e kiloji en won 358 kilo taw ko huuɗo bonko ko to Burkina Faso hitande 1967 ha yettenoma hitande 1990 haytano hitande 2019 ñalawma hande woni 15 lewru octobre Thomas
sankara duuɓi capantati ɗiɗi ko yalti adun taw ko baraɗo kono haɗa ɗo gonen ɗereji makko hay nokku jahani taw ala jaggade sakka dumba caggal nde loskoji mawɗi mbaɗa kono haɗa ɗo gonen ala taw ko gassi hen to Nigéria mane mo Nigéria mo hinde NAN ɓe to nokku biyeteɗo Daily Post ɓe jaggi ken wona maaro yon kono feewi siftinde on oɗo dumuna kala Nigéria woni koye haɓade yoga e produit ji natoji e leydi mum taw kadi natiri fewani walla taw ko produit ji ɗi ndewani lawol ɓe tinano ɓe kolliti ɓe tinano ɓe meeɗa tinde maaro ne iwra Cameroun ne naata leydi Nigéria kono noon oɗo saha caggal nde ɓe guddi kerol mabɓe hakkude mabɓe e Niger kamɓe bene ha tiiɗi ndeke ɓe jiiti yulde wonde ne yuli to banggue Cameroun ko toon tigui maaro rewnanno ɓe cukki ɓe nangi toon maaro yon kono feewi kam e ɓen dognannoɓe yoga e maaroji ngam nanude toon to Nigéria keɗona joni yoga e médiaji woni jayndeli ñamirta ñebbe ñalawma hande o siftindol leydi Nigéria ko leydi ɓurdi wawde ñamde ñebbe nder Afrique rewi hen ko Burkina Faso ɓayde ñebbe mbite ko mbenga ganda ko subaka law maaro e ñebbe waɗe ñama ko ha heewa joom ñama ha hoore mum warña toon to Nigéria kame Burkina Faso kala ɓe kolliti wonande Mohamed Buhari nawliri taw kadi ganduɗa nawliri koye jagorɗo mum kalfinaɗo ko fate banggue rural biteɗo Seydia Oumar Al Farouk kanko noon wonande porte parole Mohamed Buhari yeddi ɗum ha nemi leydi kono yoga e jayndeli kolliti Aïcha Buhari ko joom suudu Mohamed Buhari jaltuɗo leydi Nigéria guila lewru août fayi to Côte d'Ivoire yeehi to Arabie Saoudite ngam hajjoyde oɗo sani tawe toon to Londres woni toon to Angleterre woni hoore mum yeddi ɗum ha memi leydi ko hen wonde kala won nawliri won nawlirani maɗum andoye sengi wi toon to Nigéria koto Cameroun paɗen finoɓe e Yaoundé oɗo saaha kalde pi haade men yaltude galleji men gonata koye julde e duwade saabi ɗum noon ko wuyɓe natti ɗaccude ha jamma ñalawma so tawi ko téléphone walla kalbe walla ni ko sangma joguiɗa kala carrefour mo garɗa sa ƴetta taxi sa reenayi ko ɗon bifterɗa an hoore maɗa ɓe erima nde laamu ngu tekkinta ndenka e kisal wonande ɓallima ɓe to Tripoli woni Libi ko frappe ariyen goto kam tigui bombi toon ɗum noon ko ñalawma hanki altina e nder leeɗe yoga e leeɗe Tripoli ha ganda sukaɓe tato mbasen pittali mumen yimɓe jeetato gañima hen machallah Haftar Khalifa ko on tigui tuuma kam e yaadiɓe muɗɗuma to Rwanda Paul Kagame caggal nde yaltini konngudi mum ñalawma hanki o hay prix goto Afrique naɓe mbawa dañde caggal Afrique naɓe poti ko darnude koyɗe jaltina koye men e caɗele gostodira ko fate banggue miijoji kamɓe peeje ha tenti ko fate banggue gostodiral cogguji hakkude mabɓe ɓuuri koɓe jahata ɓe jiggoyo caggal leyɗele Afrique so tawi ɓe gudditi keeri mabɓe mbawi tigui ƴellidde Afrique mabɓe wona konguɗam ko konguɗi Paul Kagame to RDC Congo médicament kesso yalti toon to Belgique ko toon tigui o fewna taw ko haɓade Ebola sifti noon Ebola yoɓima pittali ujunnaje ɗiɗi e temedere neɗɗo toon to RD mo Congo taw kadi ganduɗa ko vaccin kesso mo Ebola jaltuɗo biteɗo AD26 ZVGP ko noon tigui Belge taw fewni ko biteɗo Johnson hollitama ko lewru novembre on vaccin wawata yettade toon to RD mo Congo mo Zambie 13 million yalti ñalawma hande o gam suɓoyade lamɗo mumen kame sarɗiyankoɓe mumen sarɗiyankoɓe mabɓe noon ko temedɗiɗi e capanɗe joyo sarɗiyanke kam e gouverneur uji sappo ɓeɗo kala ma cuuɓe ñalawma hande o kono hollitama woni favori ko hoorejo leydi ndi to woni favori ko hoorejo leydi mabɓe toon to Mozambique caggal nde ɓe mbaɗi campagne mabɓe rumaji mabɓe jarruba kono hollitama caɗele kewi e nder ɗiɗon rumaji jarruɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tanga noon kabaruji men garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena